weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli hele nder galle abdourahmani ka kon waktu yoni ha to dumga wuro alpha e nder galle ceerno mouhamadoula amin li e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal ñalawma janggo moɓodiri e kewɗe nde tijja e nder dakar lamorgo leydi ndi ngal moɓodiral ko ngal pastef ousmane sonko noddi keddigal ngal ko ñahtu national landaji kewɗi kame société civile kolliti ñalawma janggo ma moɓodiral manggal no fewi to leydi mauritanie hoorejo leydi mouhammed wuld cheikh al qaswani nana jokki jillumo e nder leydi ndi toon to région de hawdila sharqi hanke nder haalan makko holliti hakkunde leydi mauritanie kame leydi mali haydara ɗon so wona tan jaam leydi mauritanie en uddirdemo ɗum ne jaɓɓo e kala saaha doga molto en ɗum noon ko leyɗele cehilagal dendude jaam gila ka ɓooyi wona hande to leydi mali hanki jamma sanga iner jamma ko poste contrôle labzanga kam yana yeni hen ko joguitiɓe arméji ɓe keptinaka koyenin koɓe leydi mali kolliti dartima nden fiyande ɓen wannoɓe ɗum dogi kono ɓe kollittani hen ko laaɓi taw to leydi guine konakiri nokku biɗeɗo sameya ene tawe 42 kilométre hakkude e kindia remoɓe wonɓe toon kolliti pomme de terre basalle ñamako tomate ene heewi kono jogori ko bonde ala kala koɓe mbaɗata saabu otoji ngala boliɗi jahata ko caɗele ɓe guuri toon kabruji men manoyna to burkina faso côte d'ivoire ma en jaton to cameroun tanzanie gabo jolam jaɓirima en jaton to brésil mo lula woto goɗɗe joni jañoɗen taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo avc jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tan ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen ko laaɓi jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamadou dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isma ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bou beesa jokkodirta koye amadou diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjineji awno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde jeeɗiɗi jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba ñalɗi taw kadi ko ñalɗi kene tolno e balɗe sappo e joyi lulde golle wonande ngal cetal toppitigal koppareje windere wiya FMI jillumaɓe gasi ha laaɓi hanki o e nder leydi ndi Sénégal ɓe jooɗodima mawɗo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe jooɗodi e jaagoɗɗo faggude mo leydi Sénégal ɓe garte toɓɓe kewɗe no fewi ko fate banggue yogay wittoji ha tenti noon ɗen ñamaɗe ɗe mbiyata cuuɗade e gueɗe kuccama guendi ndi leydi Sénégal o sala ko heddi so wona ƴewde hol golle jogorɗe wonde hakkude leydi Sénégal kame FMI ɗum ko ñalawma hanki o jillumaɓe ngu joofi ha laaɓi jagorɗo ko fate ndiyam holliti ma ummin projet ji mawɗi noon ɗum ko ñande sappo ndu lewru toon to Tiwawon ñande sappo nduɗo hen lewru ɗum noon kanko on jagorɗo mo ndiyam woni Cheikh Tidiane Dieya gam hollirde kene foto wonde 16 kilométre nder wuuro ngo kala ma waɗe taw kadi ko gaawi moƴƴi no fewi gam haɓade inondation ko wayno yolayre so tawi toɓoli gaari e ko nandi hen kala hakkude makko e LONASE ma gueɗe kewɗe tigguite toon beele wuuro ngo kadi wawa tigui jogade ya garamum moƴƴo no fewi eɗen gandi o saaha ko jonde mawde jooɗi toon to Brésil koɓe mbiyata sommet COP 30 ɗum noon notani toon mawɗo leydi Sénégal ko docteur walla mbiyen professeur Abdourahmane Diouf mo ganduɗa kam woni jaagoɗɗo taaridi mo leydi Sénégal wo holliti wo jaɓɓama toon payodingal nde tawno kanko notani toon hoorejo leydi Sénégal wo holliti climat mo Sénégal kono kadi o holliti darde makko ma o ɓeydu gam wullitanade Sénégal ko fate waylo taaridi oɗo saaha ganduɗa ne tampini wonande yimɓeɓe no fewi jamma e ñalawma ko wayloji toɓoli keneli nguleki hen e banggue jangol ɗen gueɗe kala gona tan koye yirlodirde no fewi gartaten koye kuppugol wonande signal ɗiɗo hen senuji ɗiɗi woni TFM kame 7TV ɗum noon caggal wonande CNRA yaltini konngudi mum holliti kay kañum ala kala jungo mum ko woni hen haydara kono kadi teskama hanki o on signal wawi tigui artude wawi artude Lat Diop eɗen gandi wonino jagorɗo sport e laamu Macky Sall wonino kadi gardinoɗo wonande directeur général de la LONASE kanko noon wo jagganoma
udda kele gila tan 2024 omo tawi no e kaso gilneno ne kala saha avocat ji makko ne ñaago beele o yaltine hay so tawi woni koye dow sarɗi hanki onon wonande suudu cour suprême yamiri yo accite wi avocat makko Babacar Cissé o waɗana a jawo hoota galle muɗum ɗum noon koye koppereji kewɗe kay ɗe joofa e peɗeli ko fate dirtinde ɗuma Pape Malick Ndour hanki waali wonande toon to police waɗama garde à vue ɗum ko caggal hanki nde o jaggano o jaggira noon ko fate banggue société biteɗo Prodac mo ganduɗa ken tolno e milliard uji ɗiɗi pawɗi kay ko wiyama taw dirtini ɗum noon ma o daro e yeeso wonande juge toppitiɗo ko fate on fannu dirtinoɓe ngaluji taw koye ɗiɗon fannuji gartaten koye dawrugol wonande moɓodire mawɗe teskaɗe ñalawma janggo ma juɓɓine e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal hande o noon yaadiɓe Pastef haɓɓuɓe basuji mumen tambi nden kay kisala taw ko toon to Bowal ngal Pelsidar Senghor on stade hande oɓe kolliri ko dokkirgol ƴiƴam fandare mabɓe noon ko ujunere poosa ɗum woni tigui miijo mabɓe ɗo e ñalawma janggo tawɓe kebbini nokku o foof no fewi gam jaɓɓade mbiri mabɓe leader mabɓe woni Ousmane Sonko jagorɗo kay wokkidde janggo konguɗi muɗum o gonɗo e foftade mum guila tan alhamisa hanki o holliri kay caggal bot jagode heccanki o ƴetti balɗe foftere ɗen balɗe ɗe ganduɗa ganda ka taw no foti gam heɓanade ko fate banggue wonande tera meeting mo ganduɗa mo noddi taw kadi ganda ko ñalawma janggo jogori laatade wonande kay moɓodiral gongal ko ngal ɓe mbiyata ñahtu national ko cetal dendingal landaji kewɗi no fewi enen kadi société civile e gardegol Bougane Gueye Dany ɓenne kadi ñalawma janggo ma moɓodir toon to VDN secrétaire 3 ko wona ɗum konona préfet de Dakar woni Sarif Mohammed Blonde Ndiaye haɗiɓe noon wi oɗo hen wona haɗiɓe oɗon place wi so tawi ɓe mbaɗi ɗon maɓe ɓittin yagara o no fewi ɓe cuɓoyo nokku goɗɗo ɗo mbawi wadde kono ɗo saaha kala kamɓene ɓe cuwa taw suɓade ɗum noon ko mawɓodiral ngal ganduɗa ɓe tijji wadde ɗum ko sanga waktu 17 woni 17 heures ha fayanma 21 heures jamma ha fayanma 9 heures jamma woni koɓe joguiti fandare e wadde ngal ɗon mawɓodiral ɗum ko ñalawma janggo o ko wona ɗum ko ñalawma hanki o Macky Sall e yaadiɓe muɗum hanki jurnitima yiilirde nde mbiyata sen de APR sen APR ganda ko cati ɗiɗi mbaɗɗo link nanggodirde hanki o noon ko hesditinde nde yiilande toɗɗade wonande kay ko walaɗo kuuɓal ɗo wowɗen gueɗe tawtorede maître Sidiki Kaba wonino jagorɗo cate kewɗe laamu Macky Sall ko wona ɗum koye tawtorede Amadou Mame Dioba wonino kadi hoorejo sur sarɗoyeji ko sarɗoyanke ni toon so sarɗeji ndu leydi ndi Sénégal ɗum noon ko heɓanade kay combat Gulɗo Diaw 2029 oɗo saaha Macky artidi koye doole mawɗe no fewi wonde sen APR o saaha dañi pellital wawde hanki hesɗitinde nde yilirde beele huccande golle timmuɗe no fewi wonande nguɗo hen laamu hanki nguɓe ñiŋi no fewi trafic de drogue nanggama ɗiɗo toon to Louga nanguirama noon ken tolno kiloji 9 ɗum noon ɓe nanga koye nder galle mabɓe e nokku biyeteɗo Ñanguena taw kadi koye wuuro mabɓe ɗiɗo noon nanggaɓe tawrama tan doro kewɗo no fewi ko ɗum woni golle mabɓe ɗe ɓe jeeyata e kala saaha ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pular e nder guenidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie gartaten koye l'organisation de la santé ɓe kolliti wonande fièvre hémorragie mo ganduɗa oɗo saaha ken tolno e 404 taw kadi woni ko windita ko ene foto wonde noon 404 taw kadi woni ko windita hen 4 mbasi pittali mumen hakkude Mauritanie Sénégal ɗum tugganma tan ko nogas lewru septembre ha yetti 30 lewru octobre 2025 manduɗo hen ndu huula noon ko ɓeydugol mum to banggue dowri ndi wonande ɓen remoɓe aynaɓe oɗo hen rafi mo ganduɗa adda ɗum tan ko ɓowɗi aɓe mbasi noon yimɓe nde kumata ɗi fabiyo ngaji ne ndentoto ɓowɗi ɗi hirde Bowal tan e tihña ɓowɗi gam yidde yarde ataye nde joom ɓurata rentade no fewi ene wawi ma rokkoye joomum caɗele mawɗe no fewi taw kadi
koy oɗon a fannu no feewi armée Mauritanie waɗi convoi médical mawɗo no feewi ɗum noon ko toon to wuro wiitengo Maqama ngon wuro Maqama e gartogol woni colonel Ba Mahamadou Babou Hamida o holliti noon wonande kay addiɓe toon ko safrude yimɓe e ƴewtade cellal ɓalli yimɓeɓe kala ɗo wawi hen tolnade ɗum noon oɗo saha aɓe kimmirani kay yaade yogay nokkuji joñiɗi e nder leydi Mauritanie ngam wallidde wonande ɓeena jogiiɓe caɗele ko fate yogay ñabbuji ɓe katanani yettoyade cuuɗi safaruji ko wayno hôpitaux ji ha e bangueji goɗɗi kala maɓe jokku noon wonande ɗen gueɗe taw kadi ko safrude yimɓe e dow yarlitade hewɓe hen noon kolliti weltare men e tawtorede gouverneur kono kadi e tawtorede wonande maire kamɓe hewɓe tawtoraɓe taw kadi koye dow ɗiɗon fannuji kala horejo leydi Mauritanie jillu mum woni Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani jillu makko toon to Basse Orient ɗum noon mbiyen tan toon to région de Hawdil Sharqi ene jokki ha hande ngun jillu balɗe 9 ngo o jogori lumbade toon hanki o noon wo suuti konguɗi makko wo holliti wonande o arti ko fate doga molto en taweteɓe nder leydi Mauritanie o holliti demuɗe Mauritanie gudditi enen guddata ni leydi Mali no fewi nde tawno ko ujunnaje ɓesguji malinaɓe tawetende leydi Mauritanie teni kadi ɓe bisma hen aɓe ñama ɓe jara ɓe cafro halisaji kewɗi kadi ene mbaɗe e sifa gonagal mabɓe aɓe janga ɗum noon jeeyi sababu ko jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ngala hay caɗele goto no fewi hayso tawi woni luural ɗi saahaji teskaji ɗi kono kam ko cehilagal timmugal saña hakkude mabɓe ɗeɗo hen gueɗe mbawata bonnude ko woni hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi kala wonande kay kanko on horejo leydi Mauritanie 40 milliards koppareje ugguya woni kay ko jogori wanjede e nder tan lebbi 30 woni ko ɗamina ken wona 1,150 salle de classe kono ɗum ko jeegom taw kadi ganduɗa ko jeegom wonande kay centre de santé 43 point de santé mawnoy 15 ambulance ɗum noon foof ko yidde kay wallidde e nder 11 région ngaji leydi ndi beele kadi wawde ƴellidde faggundu wawde ƴellidde kadi nokkuji ɗi ha ɓuura jogade jangde kame cellal ɓalli e ya ngara ha tenti noon yogay boli ɗi ganduɗa ko ceene ma mba waɗede goudron beele kadi newna ya ngara hakkude ɗen guure kala mawo jokku jillu makko yillade yogay guure tawetede toon ngam kam o saaha jogade fandare moƴƴere wawde kadi wonande yaccinande taweteɓe toon ha ɓuura dañde wonande ndenka e kisal mumen keddorɗen koye leydi Mauritanie ndi toon to wuro Nema ko hanki noon kanko horejo leydi ndi o jaɓɓa toon jaɓugal paydingal no fewi o arti ko fate banggue gollade wuro Nema ngo guilay booli hay booli jaltoji kuɓɓam kame sifa e nden kay kisal ko toon wo eri noon wonande landaji dawrugol leydi ndi e société civile o kala nde nottoto kaldigal gendi nde tawno kaldigal ko ɗum tan woni ko yaltinta yimɓe e niɓɓere kam e caɗele kala taw ko caɗele gondade jillu wonande catal FMI monétaire windere nde ɓe joɗodima e hoore jaggaɗo leydi Mauritanie Mohtar Ould Adjaye ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tenti ɗoftugol FMI wonande Mauritanie yogay golle kay oɗo saaha tijjade ene ɓosa e nder leydi ndi taw kadi ko golle ɗe ganduɗa laamu leydi ndi ene weeɗi hen jungo no fewi wonande kay faade e ngal catal wonande FMI tribunal Nouakchott banggue hirnangue ɓe beddima e nder kaso wonande biyeteɗo Warda Ahmed Souleymane on noon ko debbo mo gendiyanke dariɗo jeeyaɗo e mouvement Iran taw kay ira taw kadi ganduɗa ko catal darningal haqqe innamade ɗum ko caggal nde o sakke hello makko Facebook erade moɓodiral huccodirde nguɗo hen laamu ɗum jeeyi sababu noon laamu ngu holliti ɗiɗo hen konnguɗi wona nodduɗi jaam o nanga kanko Warda o oɗo saha o weddama e nder kasso to Bassikno occidental biftama toon suka Mauritanajo goto hedde keerol hakkude mabɓe leydi Mali biftima ko worɓe jogitiɓe armée ji ɓe gandaka tono ko biyeɗo Aliyam noon sara wuuro wiyetengo Badra waɗani Koboni kanko noon wiyete ko Sarifa Wuld Cheikh na Wuld Sharifa
Ahmad ko noon tigi woni inde makko kono noon andaka hol to nawa autorité ji gonɗi toon erama oɗo saaha beele o wawa yiitede to trésamour wonande équipe yiilotoɓe ko fati banggue cuuɗidi e nder leyɗele ko goto e mabɓe kay majji ken tolno hande e balɗe 5 ɗum ko caggal kay nde o iwi carrière carrière Mijra 60 ɗum noon koye zone mo Likliba ko toon tigi o iwno ngam yaade magasin ken tolno e kilométre uji 6 ken tolnande balɗe 5 o yiitaka oɗo saaha noon moɓodiral laaɗi dow e less kala beele o wawa yiitede ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali armée leydi Mali ɓe famaɓe kolliti ɓe mbaɗi piyande gulɗe Diawa kono koye ballal laana ndiwowa kaɓe ndewni dow ɗum noon ko rende kisal convoi wonande carburant moɓe cekkuno beele wawa yettoyade ɗo faano ɗum no waɗi koye lawol noko mbiyata kajiyana hakkude muɗum e Buguni ɗum noon ko ñande alhamisa hanki subaka on convoi wona ɗin cisternaji kay jonuɗi carburant woni hakkude gasoil e essence ko ɗon tigui mbaɗi frappe taw koye weeyo dow ɓe toɓɓi noon ko ɓen ɓeɓe kolkisi ina jogori kay wadde janguji faade mabɓe taw kadi koye nder diwan nokku ɓe mbiyata Kuwayni kame nokku biyeɗo Bassina e nder ɗi ene tawe nder selke mo kolon jiba e nder ɗin nokkuji ɓe kolliti noon on convoi wawi tigui ɗoftude ɗin camion ngaji ha jetti ɗo panoto kala caɗele carburant nden kay kisal mum e nder leydi Mali kanko on hoore jaggoɗo leydi Mali woni général Abdoulaye Mayiga wo joɗodima syndicat ji dognoɓe otoji kamɓe ɓen dognoɓe ɗin otoji gam noon waddude gooɓe jiile caɗele duumiɗe nder leydi ndi nde ɓen ɗoftata ɓesguji leydi ndi ha mbawa kadi yaade e yangara timmuɗo taw kadi ngala caɗele taw kadi musani serani e mumen e ɗin fannuji kala kamɓe ɓen syndicat ji dognoɓe otoji ɓen dognoɓe kala ɓe kolliti ƴiƴam mabɓe pittali mabɓe kala maɓe cakka ɗum gam ɓesguji malinaɓe maɓe daro hen ha leydi ndi Mali sera e ɗeɗo henna caɗele transport routiére ɗum noon transport routiére faade to Mali CMA kame CGM ko cati ɗiɗi mawɗe kay guittoje ko faade banggue yogay marchandise uji hay ko huttote kala gara toon to port mo Abidjan walla Tima walla ni Conakry walla Dakar ɓe kollitino ɓe dartini kamɓe koɓe gaddata ko kala gam caɗele nden kay kisal so ari ene heddo e poruji he wawata yettoyade leydi Mali gam caɗele nden ka ekkisal ko waɗa ɗum ko noon caggal kay nde ɓe dartini golle mabɓe kaldigal waɗama o saaha ɓe garti e fuɗɗade golle mabɓe hayso tawi woni gueɗele ene ɗeɓa sattude no feewi jaridi yankoɓe ɗiɗo kañumen mbiya teeɓa on goto wiyete ko Malik Aliou Mayiga goɗɗo ko Youssoufa Moussa Touré kamɓe ɗiɗo kala ɓe jagga ko toon mo diwan Gawo hakkude Ansogo goto ko Gawo goɗɗo ko Ansogo hen goto liggoto koto radio Adrar a Kouya ɗum noon ko toon to Ansogo ko caggal nde ɓe kalno e konnguli mabɓe ambassadeur aji noddiɗɗe yimɓe mumen kay yo jaltu leydi Mali gam caɗele nden kay kisal wonande uddugol jenin yogay nokkuji kewɗi no feewi jeeyi sababu noon wonande no ɓe kaliri ni won hen rewani lawol jeeyi sababu nanguede ɓe poste nden ka taw kadi koto Labzanga waɗɗani keerol hakkude leydi Mali kame Niger ko toon tigui gunjengo waɗi hankissanga 1h du matin piyanɗe gulɗe Diaw wi wonande armée leydi Mali dartima ndeɗo henna fiyande ɓen arnoɓe kay ne mbaɗɗi motoje ɓe gandinaka mbawi tigui dogde ko waɗa ɗum ko noon ɓe loyndino walla min ɓe noddi koni koɓe heddi beele ɓe gudda diwan beele ɓen mbawa nanguede kono haɗo no gonɗen hay kabaru goto taw feeñani e dow oɗon fannu to Guinée Conakry paɗen jeyten ka toon to Kindia wuuro wiyetego Samaya ko 42 kilométre Kindia ko wuuro remoɓe moƴƴinɓe ndema wi wonande goto e remoɓe gardiɗoɓe kamɓe remoɓe o holliti kanko Ousmane Camara wonde so tawi ko tomate moƴƴe baɗɗe fayida aɓe daña kay taw ko tonnuji kono kadi ko nonne kadi ñamako ko ganduɗa ko moƴƴo no feewi taw ko tonnuji pomme de terre légumes aji kewɗi ko jiiɗa kala kono ko toon ñolata hen saji otoji ɗi ne gara
aɗa waɗa balɗe e bandum a yaltani 40 kilométre woni camion kewɗi ko toon panata bona toon ni hewɓe ne calo ardi toon hay sa yiɓi ko seeri woni hen camion ngaji sa jolni hen yettoytako on so paani ko toon ñolata ɓe kolliti ɗum ɗo kala noon ko mette mabɓe mawɗe no feewi tene kadi ko ngaalu manggu no feewi ko dañal woni ɗon kono kala koɓe ndemi so gasi tan heewi ko bonde ɓe erima autorité ji leydi a Guinée nde mbawata fabadeɓe e dow oɗon fanno haalaji kewɗi no feewi e nder laylati rendo wiyede wonande Aboubacry Toumba Diakhaté ɓurandirede wonande Toumba Diakhaté ɓurandir ko no wonno edda ka Moussa Dissa Camara kanko noon wiyede kay wo yalti ten o joƴini ɗereji makko kanko Toumba Diakhaté wiyede kay wonde joƴini ɗereji makko jeeyede e ƴammoɓe lefol laamu no gasi 7 lewru décembre wo joƴini 9 millions ko préje franc guinéen ɗum noon bam makko jibinomo yeddi ɗin konguɗi ha mimi leydi ha walliti ha nde ɓi kone tawe toon to kaso taw koye ñawore hitande ujunaje ɗe jeenayyi taw koye wargoji bannoɗi wonande kay 28 septembre 2009 guila ndena wonande ñawore nde yani hitande yawtunde omo tawe toon to kaso ko fate banggue ɓen jangguinoɓe jangde towde natanoɓe hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ha ganduɗa école aji duuɗe tawde kala hay hen gotal udditani nandiral heɓama hanki kaldigala hakkude mabɓe e gouvernement o wonno toɓɓe kay kaldanoɗe guila nogas e 4 janvier 2024 ɓe garti hen oɗo saaha noon nandiral heɓama hakkude mabɓe e laamu leydi Guinée ɓe puɗɗitima golle mabɓe Burkina Faso fuɗɗoto ko yaawi gam fewnugol carte d'identité biométrique taw kadi koye dow inde catala AES wi noon ko jagoɗo toppitiɗo on fanno taw kadi koye batu jagoɗo ɓe kolli ɗum taw kadi karen kartal ko duuɓi 5 so timmi gasi ko ma mbatta gongal ɗum noon koye catal AES wonande moƴƴitinde document ji ya ngara hakkude leyɗele mabɓe ɗe kala paaɗen ko toon to Côte d'Ivoire parti PPACI ka Laurent Gbagbo ɓe kolliti hanki kikiɗe ɓe jeeyetake sumgoji sarɗiyankoji tijjani nogas e jeeɗiɗi lewru décembre 2025 ɗum noon hande ɓe jonnani ko jeeyi sababu ɓe tawaka e sumgoji nogas e 5 octobre 2025 jawtuɗɗe hen ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe ɓe geddi ɗum ko wona ɗum ko noon bras droit makko kanko on Laurent Gbagbo biyeteɗo Damana Adia Picasso on noon caggal nde nanggano waɗama mandat de dépôt ɓenninama toon to kaso gam tumede ene inno kay rendinde moɓodiri yimɓe taw kadi ko moɓodiri ɗe ganduɗa ene adda fitina e nder leydi ndi leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara gañiɗo e sumgoji nogas e 5 octobre jawtiɗɗo hen ɗi kala temdere dañi hen 69 piccal 97 ñalawma kay nde o darta yeeso ɓesguji leydi kala o wonda wonata ko 7 lewru décembre ko nden o fuɗɗoto golle makko paɗen ko toon to leydi Cameroun Paul Biya lamɗo leydi ɓurɗo naywude e nder windere nde kala ɓurɗo kadi ɓoyde e laamu e nder windere nde kala waɗi dañi ken tolno e duuɓi 90 e ɗiɗi eɗen gandi o wonno lawol makko gadigol wonno ko 6 lewru novembre hitande 1990 e 80 woni 1982 wonno ko 6 novembre 1982 caggal balɗi tan yagol Ahmadou Aïdjo faade toon to Dakar hanki one ko 6 lewru novembre hitande 1995 duuɓi 45 walla mbiyen duuɓi 40 e ko duuɓi 40 ko laami leydi ndi taw kadi ko leydi Cameroun kanko ɗo hen gorko mo duuɓi 92 walla men ka duuɓi 92 o suutenki jungo makko wondi mawo jogoro leydi ndi jaam e kisal hanki onon o fellanama 100 fiyande kanu gam bismoraɓemo caggal nde o suuti jungo makko wondi duuɓi 5 paaɗi somo jogui gurdam e cellal mawo tambo leydi ndi o ɗofta leydi ndi o ɗofti ɗum jaam siftinde mon noon guila tan ɗi sumgoji 1 octobre jawti caggal nde jenjuli ndi yalti guila nden noon ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi e nder leydi ndi gam Issa Tahirma hollirde wonande ko kañum gañi ken tolno hande ujunnaji ɗiɗo nanggaɗone Dumba e nder leydi ndi ɗum noon ko toon to Douala e nokku ɓeɗeɗo Bertois Kame Bafoussama ha toon to Marwa Yaoundé ɗi nokkuji kala hewɓe ne Dumba hen to Tanzanie
to ne kadi ko fitinaji bannode sumgoji jawtuɗi nogase jeenayi lewru manduɗo hen ndu ha wiya gañi hen ko sulhu hasana woni samiya o debbo mo ganduɗa cuuɗo jungo mum wondi ma jogoli ndi jaame kisal hewɓe nana goya e nder leydi ndi kolliti ha nde keɓani ɓalli ɓiɓɓe mumen mayɓe hen taw ko kuure jooɗi pittali mumen lundo ngo holliti ko wara ko yettima ujunnaji ɗiɗo neɗɗo laamu ngu holliti ala kala hôpital moɓe jii haaɓe jii toon hay ɓandu wotoro no fewi loni erima nde enquête aji mbaɗete hen no fewi to Gabo vidéo jaltuɗo iya noon eɗen gandi hande ko intelligence artificielle woni ko hakkillaji kesi tafaɗi ɗi o hakkille keso tafaɗo wukkiti vidéo hoorejo leydi Gabon kañum e hoore mum jooɗi haala wi acciti golle mum ngam tumede ɗum hakkude mum e joom suudu Ali Bongo woni Sylvia Bongo kame Nouruddin Bongo wujjude haalisa heewi ɓayde on o saako ko rewinda hayso tawi woni ko toon to France wacciti golle makko autorité ji leydi Gabon jeddi mbi hoorejo leydi ndi yaltinani ngal natal ɓosayal ko tafangal tan e haaqillaji kesi ɗi nandi e makko kono noon wona kanko haali ɗon o haalani nde haalande joolam jabiri Liban Sud heeɓi hanki piyanɗe gulɗe jaw giwɗe Israël siftinde mon sifande jam e nandiral wonno ko nogas e jeeɗiɗi novembre 2024 guilde naɓe ndeeƴi hanki Israël aynima bomboje hedde keerol hakkude mabɓe o weddi noon koye Hezbollahi en dañi mayɓe gañiɓe kono hoorejo leydi Liba holliti en metti mum mawɗe no fewi Brésil hande o lamɓe hewɓe tawdiri toon COP 30 to nokku biyeɗo melam ɗum noon ne tawe e nder Brésil Lula da Silva ɗowi nde jonde artima tambo nden kay kisal ladde taw ko ladde Brésil Amazon kadi ma wat feere kala beele laddeli mum ɗi gonta e jaame kisal ɗum noon ko fati banggue waylo waylo taridi kaldigala beele aduna o moƴƴitine cuurki ko nelete ko kala beele ne usto beele hunde kala ɓuura wonde jaame kisal e tawtorede yoga e hooreɓe leyɗele kami ardiɓe gouverneur ji e ardiɓe société ji kewɗi nden jonde mande duumo ɗo ha no gasi goo duɗo henna lewru ndu gonɗen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr tokkarallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkimala kijjam yo jaam Allah hiranen